Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare garti hande oɗo ñalawma alhamis hawri ko 24 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e 24 habruji mon e ɗemgal Pulaar guidorɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ma en ƴeew ko campagne kono kanko Donald Trump kanko Kamala Harris e surtout kadi hol inɗe mawɗe jaltuɗe jantuɗe campagne mabɓe to ari toon to Georgia e toon kadi to Nevada ma en jaa habruji men international ma en guidoro toon to Palestine yen bombardement ji kam Israël holto kadi ƴeewen holko ɗamina oɗo sa joni ko fati e nanodiral pour yo no guerre o dartito toon to Gaza habruji men international cakkitoɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon ko sibabude toɓoji walla ilam gonɗam toon to diwan banggue worgo Mauritanie on mbawi jokkodirde hono kanko Tijani Niang e Foutanke Diaw ɓe mbawi kadi haalande délégation ngaji gonɗi oɗo sa joni toon to Gorgol ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawni oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni siftindon tan hande ko alhamis 24 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi 24 ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira moon ha siftindon tan hande ina heddi ko balɗe 12 hade woteji arde toon to États-Unis ɗum noon ñande 5 lewru octobre ñande 5 lewru novembre nden woteji mbaɗata ɗum noon ko woteji ñande nde kadi gasata ko jiida e ɗum kadi ko siftindon e état ji kewɗi ene wayno puɗɗima woteji gardinaɗi ɗum noon ene wayno ko Ohio hen jeeya Caroline du Nord en ko en Georgia en ko en Pennsylvania en donc ɗiɗo état ji ene wayno woteji puɗɗima toon ko jiiɗa ɗum campagne hannde hono kanko Barack Obama ancien président Barack Obama o yiyama kadi kanko e Kamala Harris ɓe gardi toon to Georgia ɗum noon ene wayno ko toon kadi ɓe pottiti pour walludemo kanko Kamala Harris e campagne makko mo woni o toon yiyama toon kadi hono kanko jimowo biyeteɗo Bruce Springsteen kañum hooremo ari toon to Georgia to ene waddi concert wadde mabɓe yinoma kadi hono star uji mawɗi yimɓe mawɓe yimoɓe surtout yen taw arɓe kadi supportude ko wayno Asha en ko wayno Lizo en ɓe fof garino toon jante campagne makko ko jiiɗa ɗum ɗon hono kanko Kamala Harris janggo mo ɗamina maw yaa toon to Houston ɗum noon ko toon to Texas e toon kadi mo fottotoon e hono Beyoncé o no siftini ɗon tan wayno ko officiellement meeɗani haalde wonde ko kañum hoorumum ne supporté mo kono noon tawde ari no fotta e makko toon janggo kadi no waɗa toon concert muɗum ɗum noon firti ko hankkadi no wayno ko kanko Kamala Harris oɗo Bruce wiyete Beyoncé ene wawi supporté noon koko waɗimo sponsorisé ha hande noon e balɗe 12 ko fate woteji e tungnade kadi e sondage uji toon to Georgia taw waɗi ɗum ko galle biyeteɗo Peach State ene wayno ko kanko Donald Trump ko kanko ardi Kamala taw ko seeɗa ɗum noon ko 48,6 e contre 47,8 ko jiita ɗum ɗon ene wayno kadi ko toon to Caroline du Nord hono kanko Tim Walz o ari toon kadi ene wayno ko toon ñalli wawi futtu toon kadi yimɓe ɓe ganduɗa enne taw ko yimoɓe biyeteɗo James Taylor kañum hoore waɗi toon show waɗi toon fijirde ɗum noon kadi ko ɗum fof ko supportudemo kanko Kamala Harris to banggue Donald Trump ene wayno ko kanko hoore makko vice président makko wonno toon ko toon to Michigan o wawi kañum hoore mum haalde gueɗe ɗe ganduɗa henne pour famnude yimɓe walla américain ji wonde ko Donald Trump so arti ko kañum ɓurata wawde wallude surtout yimɓe liggotoɓe et surtout kadi wawde rende leydi ndi hono kanko Donald Trump kadi o yiyanomo toon to Las Vegas omo wondi toon surtout henne yimɓe wiyeteɓe ko asiatique américain ji ɗum noon ko yimɓe wonɓe éluji toon to banggue surtout to banggue Hawaii e toon kadi toon to Las Vegas o yinomo wondi toon Tulsi Gabbard noon ene wayno ko kañum hoore mum représentative démocratique wonno kono ene wayno ko kañum hoore mum ko jantuɗe e campagne makko kanko Donald Trump yinomo kadi ne wonde mabɓe toon to Las Vegas hono kanko biyeteɗo Vivek Ramaswamy ɗum noon ko candidat républicain wonno toon primaire ko ene wayno ko guilden kañum hoore mum koko nati wonde candidat supporté oɗo sahajoni ko Donald Trump toon kadi ene wayno ko toon kadi to Georgia kanko Donald Trump kadi o fottini toon e jimowo goto biyeteɗo Charlie Kirk ɗum kadi ko jimoɓe ko fayno country music ɓe potti toon pour ɓe fof ko yiɓɓe walludeɓe kamɓe campagne uji mabɓe donc ko wawi wonde fof ene wayno ko balɗe keddiɗe e campagne ɗe hono kamɓe républicain ji e démocrate ni koto ɓe fof nen hutoro taw ko inɗe mawɗe taw kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe mawɓe
ko jiitaɗi ɗum hannde to e nder entretien mbaɗaɗo hakkunde kanko biyete Stacey Williams noon ko modèle wonno ɗum noon ko modèle kadi ɓornotoɗo ɗi comci lumbirteɗi kadi ene wayno o haali hannde nder entretien mo wadde CNN o wi wonde koye Italie 1990 ene wayno ko kanko Donald Trump o meeɗi nanngudemo o memi caggal makko ɗum noon ene wayno o fooɗimo e makko o fooɗi debbo e makko kanko Donald Trump oɗon saha debbo o noon wi wonduno koye neɗɗo biyete Jeffrey Epstein ene wayno ko sehil Donald Trump kañum hoore ko takkanoɗo duuɓi ɓe no ɗi ene wiya wonde ko leldima e rewɓe hewɓe walla forsi ɗumen leddi mumen kañum hoore mum ha soka finalement maaye kaso e nder hitande 2019 e caggal nde CNN namdi yimɓe seedeji ɓe ngannduɗa ene nganndimo mbi wonde ko ɗiɗo haaluji ko entretien donc ɓeɗon sehila makko kanko Williams o ɓe mbi wonde ko kanko Stacey Williams o haalino ɗiɗon haaluji kadi e hitande 2016 hitande 2015 e hitande 2017 ɗum noon ene wayno ko ala ko change histoire makko to banggue Donald Trump ene wayno campagne makko wi wonde ko ɗum ɗo fof ko kanko Kamala Harris ko campagne makko waɗata ɗeɗo gueɗe pour ene won bonnude inde makko kanko Donald Trump taw woteji ala ko heddi hen donc no mbiɗen ni ene wayno woteji keddi hen ko balɗe 12 kono ene wayno ko so tawi ko état ji gonɗon surtout gonɗon koye Ohio ene wayno woteji mum puɗɗima pour wonande yiɓɓe wodde law goto mo fof yo yaa région mo woni to ƴeewa holto bureau votuji muɗum to goni hay sinno windanoke so yeehi toon tan maɓe ƴeewan ɗum peeje pour no windori comme ça yaha woto so tawi ni ɗi wodde law woro wiide no fada ha ñalawma gorteɗo ñande 5 lewru novembre arde hawnaki ɗum ɗon ko ñalawma jogorɗo wadde fitinaji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Proche-Orient ɗum noon e wayno ko toon to bato waɗino toon to France taw bato ngu noddi ɗum ko kamɓe France naɓe ɗum noon ko haalde gueɗe patuɗe en e guerre gonɗo toon to Liban o e surtout kadi wallude leydi Liban ko fate gurdi guila e ñamden hay ko way noon e tugnade habaruji gomiɗi toon to radio France international ɓe mbi bato ngu wawi jabde rendinde kene wona $800 millions ɗum ɗo fof ko wawde dañde ko wiyete balɗe ɗo noon waɗi ñamde ne waɗi safruji en waɗi kadi gueɗe kutorteɗe ko fate en kodki ɗum noon ne wayno kadi ɓe mbi wonde ko communauté o ɓe mbawi kadi wadde ken wona 200 millions pour wawde wallude armée Liban ɗum noon ne wayno kadi kamɓe renduɓe toon ɓe kadi ɓe mbawi ñagade communauté international yo dogan wonde yo jaam waɗe toon to Gaza ɗum noon guerre gonɗo hakkude Israël e kamɓe Hamas e kamɓe Hezbollah to banggue Palestine e to banggue Liban fof e darto e nder habaruji gomiriɗi noon ha hande radio France international hono kanko premier ministre mo Israël Benjamin Netanyahu o wawi jabde wiide wonde ko maw neddu hono mawɗo Mossad noon ko service intelligence mo Israël wonde ko on ma yaa toon to ñande dimanche ne ma yaa toon to Doha ɗum noon ko to Qatar wawde kadi fuɗɗitade haaluji walla jewte ko fate holno jaam no dañira toon to Gaza e surtout kadi hon yimɓe ɓe ganduɗa hande ne daha taw ko Israël naɓe nangganoɓe guila ñande 7 lewru octobre hitande 2027 beele ne gartire donc ene wayno ko kamɓe Hamas kadi e konngol gummingol toon to Égypte représentant maɓe wi wonde ko kamɓe koye maɓe poti eɓe paari wonde discude ko fate jaam no dañira toon to Gaza jiiɗa ɗum ɗon e ko anda hande hono kanko secrétaire toppitiɗo ko fate affaires étrangères mo États-Unis ene wayno mono continue visite makko toon to Proche-Orient donc ma won toon ha ñande 25 o joddinoma e Benjamin Netanyahu ñande 22 lewru octobre kadi mo fotti kadi premier ministre Liban ɗum noon ko janggo toon to Londres Israël en no mbirni ene wayno kañum hoore mum winen paari oɗo saha joni neldude délégation mum toon to Doha pour wawde continude discussion kono e wayno Hamas kañum hoore mum wi wonde ko haaluji pour fate jamma no dañirte toon ene jaaɓi ɗum ɗon kono ene waɗi hen condition ngaji mbaɗi ɗum condition ngaji ɗi noon ene wayno haalaka ɗo taw kono noon ko ɗaminno ko andano wonde Hamas ko haalata ko gueɗe ɗe ganduɗa Israël dadi muɗum yo jaltu e territoire moɓe goni oɗo saha joni o foof e kadi kala ko woni natirde hakkude Égypte e Gaza kamɓe Israël naɓe wona kamɓe contrôle ɗum ko kamɓe Hamas contrôle ɗum e kadi ene wayno ko condition ngaji Israël haalata pour wiide fotani jaɓede laamu toon to Palestine wona haaju mabɓe kamɓe Israël naɓe
ko jiita ɗum gor gonɗo hakkunde guerre gonɗo hakkunde kamɓe Israël e Liban e man oɗo saha jon ko hiisa ko ene wona ujunere temedde joyi capanɗe joyi ɗiɗo yimɓe ɗiɗo maayi toon. ɗum noon kadi ko tuggi tan ñande 23 lewru septembre nde kamɓe nde guerre o fuɗɗi toon hakkunde maɓɓe kamɓe Israël e kamɓe Hezbollah. Donc oɗo saha joni hon organisation Nations Unies wi wonde ko wawi limdi joni kene wona kene ɓuura temedde jeeɗiɗi ujunere neɗɗo taw ko yimɓe porsaɓe yo mo galleji mumen. ɗum noon e wayno ko ɗum fof kadi ɓe mbi wonde ko jaaye mawɗo jogori wonde toon sibabude heegueji e sibabude ñawoji. hono kanko ministre libanais toppiride ko fate cellal o wi wonde ko ujunnaji 254 ko ɗum woni mayɓe toon to Liban. ɓe mbi kadi ene wayno ko omo hiisi kene won 11,553 neɗɗo ɓeɗo fof ko yimɓe gañiɓe tuggu octobre hitande ujunnaji 23 to Ukraine walla toon to Russie. hono kanko Vladimir Putin ene wayno e nder conférence mo waɗi hannde o wawi huccidde jeyndiyankoɓe wi wonde ko jokkodiral hakkude makko e États-Unis fawato koye surtout ene woteji baɗoji e ñande 2 novembre so gasi. donc kala bawɗo wotanede ene wayno ko kañum koye muɗum fawi holno kamɓe Russie naɓe mbawata continde jokkodirde jogade jokkodiral diplomatique e moƴƴal. noon o namda kadi nde o namdade kadi o namdama gueɗe ɗe ganduɗa taw ko kamɓe intelligence américaine mbi wonde ko yimɓe hewɓe jiyama taw ko militaire uji Corée du Nord enen goni toon to Russie enen balla Russie naɓe contre guerre gonnaɗo toon to Ukraine o. eyyi ɗum noon kadi ene wayno ko satellite aji kolli kadi wonde ko ɓeɗon militaire uji ni kañumen koye men jettima toon to wuuro wiyetego Kursk. kanko Vladimir Putin nde o namda ɗum noon o wi wonde so tawi photo ji satellite jii ɗum ɗon ça veut dire wonko woodi wonko hunde wonde. e kadi ene wayno ko won jokkodiral gongal hakkude mabɓe Corée du Nord ko fate défendre goto fof so goɗɗo on atakama. ngal ɗon jokkodiral ene wayno koko fuɗɗi déjà kono e ngal ɗon jokkodiral e tugnade kadi e gueɗe ɗe ganduɗa ko winda e kayitaji mabɓe. ngal ɗon jokkodiral fonno fuɗɗade jaɓede ko mayirɗe lewru novembre. andaka taw holko woni sababu ɗiɗon militaire uji gari toon to Russie walludeɓe kamɓe harme won hakkude mabɓe e Ukraine. ko jiiɗa ɗum kanko Vladimir Putin kadi o haali wi wonde ko omo welti kadi haalluji Donald Trump haali ɗi wiide wonde ko so tawi kañum artirama walla rokkama chance so tawi artirama kadi laamade États-Unis kañum hoore mum ene jogui pellital e wadde dartinde guerre gonɗo hakkude kamɓe Ukraine e kamɓe Russie. oyi donc e wayno donc mo ɗamini Donald Trump e haalluji mum ɗi ko haalluji ko gongirantagal kadi ko joguiɗo anniye moƴƴo wonande ko fate dartinde oɗo guerre. siftinde on tan ko kanko Donald Trump ene wayno ko yennete joni ko yennete ko ɓuuri hewde ko yennete ko wiya wonde komo jogani hawno kanko Vladimir Putin respect mawɗo walla mo jogani ɗum kullol mongol won gueɗe ɗe wawa jabde haalde mum. ene wayno kadi ko tuuma wonde ko kanko Donald Trump o supportani guerre o supportani wonde hay sindo guerre on darto hakkude Ukraine e Russie wonde kamɓe Russie naɓe leyɗele ɓe kefti toon to Ukraine ɗe ɓe poti artirde. ɗum noon e woni ko hiisa oɗo saha joni eɓen kefti ken wona 20% leydi Ukraine eɓen pawi hen junggo mabɓe taw guerre on continue. habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to Mauritanie e siftinde on tan ko nguɗon ndungu waɗi caɗele mawɗe wonande ɗeɗo guure takkiɗe maayo Sénégal. ɗum noon ko gila Mauritanie ha to Sénégal ha toon to Mali. ko ɗum waɗi hono kanko Foutanké Diaw e kanko Tijani Niang ɓe mbawino kadi jokkodirde e yimɓe ɓe ganduɗa délégation ngaji janoɗe toon to Gorgol. ɗum noon ko délégation ngaji autorité ji local toon to Kayɗe. ƴeewen kadi koɓe kalde ɓen e ɓeɗon kadi holko woni lawol men toon. Foutanké Diaw e Tijani Niang bisimilla mon. walimo diwan Gorgol wondude commandant de la 7e région militaire tawte to Wuro Aleg ha e Sonader e yoga e service aji tawte to diwan Gorgol e commandant 72e bataillon tawte to Wuro Kehedi ɓe keeɓi subaka hande yillade e kan tawte to Tufde Siwi caggal nde diƴƴe naate e guure mabɓe. kettoɗen oɗo musidɗo. mo walli min kala ko dilli taɗo jogi o ari dakhlik shوي هنا حسبي يقوم زيدان وين في الكادر مو في الحاج يقوم ودرت توكو امن كده ونيالا نان ودرت معاه يغير معاه وش والله ها حاج امن فوق قسم ha joni ko faten ɗiɗon mbaɗi joni kettoɗen waali diwan mo Gorgol. سد من عليهم
ولأن الدولة لا خدمة المواطنين الحمد لله وضعيتهم اللي فيها غرق ما تلاتهم خطورة وعادت وضعية مستقرة الحمد لله غونانغال مودو جوني نتيبة دانجي غونانغال كيونغال سون تاي اون جابي اون ديجي هن على كل هول هيبات احنا نختاروهم يعودوا في بليده يعودوا لا جاوا الامطار عقب هذا والله الفيضانات يعودوا ما تلاقوا يتضروا منها ويكمل من جديكو غونون انكو تاو هانكدين على كل هول تاو هيسو هو ميجي غري ولا توبو غري على كل هول اللي ما انهم فارسينهم لين يعودوا هما ما يبقوا يرحلوا وكان كاي فرساني هاي غوتو تاي يدا امادي نكو مودو غرق ما حد القريه في الماء اختاروا الحاكم والعمده وانتم كاملين يبدا الدراسه في واحده من هذه الخيام الله فهمتكم وي هذه توني بدي جوكري ها جوني ويدي كو حاكمو kay me jiyo didi hen didi mbade jangirdi e sukabe mbasa perdu jangdi men اكل جنجنا hen kay me jidi اذا ابتداء ان شاء الله من بدايه الاسبوع يوم الاثنين يلا الدراسه تبدا في هذه الخيام جاب الجندرمري يلا يعودوا عارفينهم اللي فيه ضرك مؤقت ما هو نهائي وي دو التine paado o yidi ko jangdi ne fuddo yido tilisaji di gendarmerie adi do hen بالنسبه للاعاده اللي يختاروا لان البلاد يعدلوا فيها قريه لا يعدلوا طلبات يوقعوها هم كاملين يعودوا ملتزمين لانهم لا يعودوهم ولأن لا يخطوا لهم البلاد ولأن في نهاية العملية لأن قريتهم ذيك لا يجيبوا لها قراديرات ولا يخلوها بلاد اللي حريثة ياك ما تلاقوا قد يرجعوا لها وبي طويل جدا كو باتلو إنه غرو إن الفوف إن بدأ دمان بيندن إن فوتين هن دو إن الإنجيل بدأ غرو إنجيل بدو دو إن قدن دمان من ركن سندوكي به هنكني غرو من غوتو تاوين كدي إن ساكي مو من باتن دو إن قلب إن فوف سوي دي ولا بدأ جس مع قائد المنطقة العسكرية السابعة الهدف لأن نطمئن على أوضاعهم ونعودوا عارفين لأنهم الوضعية اللي هم فيها ضرك وضعية مريحة. أرد هند سلمين دين جوا دين هند هم أرد مود ميلتيرن يد يورنا دين قام كميدن. سمعنا منهم الحمد لله على أنهم ما عندهم مشكلة الحمد لله. ونني كم إنقلا شريل هيدر. وهذا مهم. كدي هون همون. على أن تخلق كارثة من ذا النوع ويمشي ذا من المواطنين عن أماكنه والدولة تتدخل في وقت المناسب بجميع هيئاتها الجيش والوزارات وعود المواطنين في وضعية مريحة وتعود هذه الأزمة عادة مورانا. وفي شريل مبادئ هون ديدو تبوجي ديدو واميج الحمد لله رب العالمين يمبي دبي ليدي نجالتنا نغرا إن كيسي نغرا دو جام وفي ليدي كدي إلى سبدرن اسمه برفي لا غوفرنر ميلتيروجي زندرمان فو نغرا نجابو دومن كدي سها مو توغلي واليرنde نيوتو دومن كدي نغرا كدي دو عافيه على فتانو ماين على هيون ماين ودومن كدي بنجتين الله في ان فو يمجتين وفي النهايه احنا معاكم دائما والحاكم موجود معاكم واحنا نسولوا عن احوالكم يوميا نجبروا اخباركم يوميا نعتبروا لان كيف قلت لان هاي الوضعيه اللي انتم فيها مؤقته ما هي وضعيه نهائيه جوفني كونغول ماكو ابن غوندي من غوندي دو حاكم ميدن ñade fo kabruj meden ama namdo kabruj meden wala ko garo men ñade fof do jaarten e ko gondi gol cadele meden o wi dum nan kadi ko won tan dottande jogit haaj so dum gasi tan ko gasi sirtinde bandiraɓe subak hande hono wali mo diwan gorgol heeɓi rewde to wuro nima e ka déplacé tawte totumde siwi tijane ñang nakshot gam radio jowol sare yam hawi handima e lappol palol dane mayo Mauritanie Sénégal laatima ngoja ha wonen so lelima ɗanorto gotel won hen talane lelade sabuɗo lelorno walla jawdi mumen oranno hande wonti deɓele Samba Coyel Ba sarɗiyanke député to assemblée nationale waɗi erango fewde laamu leydi Mauritanie jarama horejo tedduɗo sarɗiyanke kalfinaɗo taaridi ane wondima bisimilla moɗon eɗen gonde sunare mawde saabu caɗele ɗamɗo pusam hande ne waɗi toto dungel waɗi mayɓe mi anda holko patɗon e faabade yimɓeɓe kadi ko hujje mumen ko gaƴi mumen ko kañumen jeeyi wona ñagude wona tefore holko laamu ngu fati e dillinde dendagal arme men dillinde dendagal marine meɗen dindinde dendagal pelle meɗen ɗe ganda mawɗe koyen tasur en dillinde dendagal ɓiɓɓe leydi Mauritanie mbawa faabade ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe to dane maayo ha tengti noon e nokku hande to Nere Waalo eɗen gandi ko sukaɓe sagataɓe jamma ñalawma nana jogui peeluji eni mbene paddo ilam pusam ɗam manantali woppi mi anda holko patɗon to beelinaɓe mi anda holko patɗon to ari funna département central Kahaydi mi anda holto patɗon to ganki dumboji hande ko yimɓeɓe ganduɗa henne koye nder ndiyam goni e gurdam mumen foof ene boni mi anda holko patɗon to Jowol to Ngolo to Fonde Belel to Kundel on mbaɗi sinimaji on jeehi wuuro Bocar Tounde Siwi gouverneur yeehi toon kono holɗum ko firti jolde laakon en arani juwo e nder ndiyam
adda saako yon seeda maral ten saaji ni tawama ko périmé oɗon ñammin ɗum yimɓe wontini ko posone addude gayna ko wayno diwlin tamo ganduɗa ko bondo ɗum ɗo ko sabatade yimɓe walla ko holɗum tinne ndero ɗe mbaɗon fodde moɗon ko ɗum patta ɗum e moɗon. To falde Mbagne délégation yillima toon mujiba jillu mabɓe ko ƴewde gonangal hande oɗo saaha e ɗeɗo dijƴe. Kettoɗen maître Yero Sarr to Mbagne omo haalanen wonɓe o délégation. En jetti Allah e Nelaɗo en jetti oɗo délégation ɓe ko les députés de la vallée ou de Fouta fof sabu initiative momo ƴetti o ko initiative salutaire wiya ko meeɗa waɗede e Dande Maayo walla e nder village Bragna mais vraiment ko ɓuri wadde ko ɗum jeeyi gila hanki fade joni ɗo ñaami ɓe mbanani ko ɗum jeeyi fof mal arde ɗo eden mboɗo ardude hen député ji ɓogge hono Atik Mouhamed e Dia Moussa Aliou nanɗo e rewi hen ko les députés So Oumar Abdoulaye député Dieng Adama wondude la députée de la jeunesse won Hadjitou ari ɗo henna ko les deux députés du département Mbagne hono Niang Amadou Mokhtar bono Mamadou Younous e Ibrahima Mamadou Kébé ɗuɗo Baboy ari ɗo henna ko Fati Mamadou Sawo député national e won Mariam député national sur la liste Islam ɓeɗo fof mbaɗi effort ñum guila hanki ha joni ɓe jindire Waali ɓe jindire maire Boggue ɓe jinde hande préfet Baba ɓe jindi e conseil municipal Baba hande subahe ñaldi koye préfet Mbagne ɓe ñaldi kay koye les élus du département de Mbagne ɗum fof ko pour humpitade hol caɗele département o jogui localité ji ɗi guure ɗe e nokkuji o jogui pour mbawa haalde ɗum e ñamro Allah tan yo Allah hokkuɓe doole e kattan mbawa continuer cette mission salvatrice ɗon ɗo wuuro Mbahe goto e hohoɓe wuuro ngo ƴetti toon konngol. Andi fof min jetti on emin jetti e garagal min belti les députés de la région arde ɗo en ƴewde yolayru yimɓe gondi emin belti hen emin bismi on e gardugol l'ensemble des députés particulièrement honorable député Mamadou Younous e Baboy Doro min gonɗo Mbahe ɗo ko probléme mawɗo waɗi ɗo probléme ganduɗa min kolini laamu depuis 2021 directeur général ETER Thiam ari ɗo 2 fois min kolli ɗum ɗo il nous a promis 2022 notre budget sera réalisé ma ɗo waɗe so waɗanoma hannde au moins probléme poso to ayiro wona ɗo e Mbaye kam mais malheureusement ça n'a pas été fait et min jiiɗi laamu ngu de mettre tous les moyens ɗo yo waɗe ɗo so fewnama 3 communes jonto par rapport à la commune centrale emin gandi kadi ko ɗum darde moon emin tegdanoɗo hen yon tinno ballon min ballon département de Mbagne ngol ɗo lawol emin gandi probléme aji no kewi Waalo no waɗi probléme Dabbe no waɗi probléme Wending no waɗi probléme Dawle no waɗi probléme Mbagne no waɗi probléme cenki noon ɗo e Mbaye kadi joom sembe e kattani ko jomiraɗo yo faabo en o waɗanen ko heeƴi e doole men Fuutanke Diaw radio Jowol Saare. Tidiane Niang e Fuutanke Diaw on jarama fe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare ko ɗi habaruji min jogo noon hannde oɗo ñalawma alhamis hawri ko 24 lewru yanbali jaam ko musidɗo mon Amadou Touré haaldunamon on jarama.